non jippu e dem islam sa haram pour made citoyen moddo bi leydi moddo bi wuro moddo bi legal moddo bi galle moddo alay sa ko jippu moddo moy islam jida dor e ideologie bon manam fama bu yaaji goddi wala diineji goddi wala jiyanka goddi islam no njuru no waddi reema wokkinde allah ni no waddi reema jikku mon koy dajjama nga don gannal allah subhanahu wa ta'ala gedal fitar ma waawa wurde e nga don gannal paama ko allah yidi e ko allah ani paama allah subhanahu wa ta'ala ko tagi do ko ko addi do ko addo o fo ko do ko fofu adna ko alne an adna ya hudo wali allah subhanahu wa ta'ala o hajjan rewde ko wana kam paskal ko dawda do yewu addu jabuda ada wadde ko ya allah ko an adno ya hudo fa ta ko tuma ci do wonde ko fada dawde nangi dan fada dawde lu dan fada dawde ko dan fada dawde lek dan fada dawde gallaji dan fada dawde tarki dan fada dawde garaji dan fada ni ngo fof ko an adna ya hudo no wadwat kum allama hokkama waadu fami dum ko gandal allah subhanahu wa ta'ala won fitaruma sel fitaruma rinda dimda e kalifaadi dimda wona gon sadaje ko parno da harfu subhanahu wa ta'ala dimda anata yode anata feewde anata simbi ko wadi allah subhanahu wa ta'ala o yidi juldo kam jogro kalifa won bolion allah subhanahu wa ta'ala